Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade e arde siftinde ko yejjitaka nde wonno sonji alhamisa so yonti ngaren ɗo henne kaalen ɗo henne nanden laawol gotol mo andano o andora gandunoɗo o siftora mo andano o andora gandunoɗo o siftora ko galle men golle men en jii wonno ko dental diine o Allah walli en eɗen jaha e bawɗe muɗum ha keɓɗen 2 3 4 5 6 eɗen dara ɗe keewi eɗen dara Allah walli en eɗen bitta ha jiituɗen ƴettuɗen dental diine 4 5 6 watta e nder dental diine 1 et 2 et 3 eɗen dara Allah walli en eɗen jaha eɗen bitta eɗen jaha ha Allah walli en jiito e goɗɗum kadi ñande 14 11e mois 2022 appare men wonde nde tawana oɗo numéro mo kaldeten ɗo kadi ƴettuɗen dendagal dente men 6 ɗe dental diine 1 et 2 3 4 5 6 lomba toon wonti hanka ko dental gotal Allah walli en ha joni ñalawma hande oɗo mo kalten o eɗen jaara 1965 ko ballal Allah kadi sa naati a wawata haalde saka teɓina golle men jahoje kadi sa naati a wawata yiide hay goto kadi hay goto wawata yiidema ko ballal sa naati ala ko jiyata so natan adimiji 17 ɓe gasi ko ballal waɗira noon ko ha wona maslaha meɗen mbawen gollade golle meɗen ɗum noon so wiyama yo mbaɗi hen balle meɗen e jingere meɗen ko hunde hande sabu eɗen gandi goto kala emen ñagaki Allah yaha liggoyo ha lewru maaya wiye toon a jarama jokku golle ɗone ko golle tan gonɗo ɓe pinat ɓe gacca hajuji ɓe gara ɓe gadda audio tablo winde sara muɗum fawe ɗon gara tawa ɗon ene fewna ha feewi so vidéo ene fewna ha feewi tawa ɗon gara ƴetta ko jiɗɗa yiɗirɗa nawana bande en keɗo naftoro en balliri wadde noon ɗon so wiyama gadden balle ballen ɗon ha ɗon wawa ñibde ko hunde hande kadi ballal biyegal ngal wiya ko wat ko mbawɗa eɗen gandi kam neɗɗo kam ñagaka Allah kam liggoyo haaliro ma rokke ko yonta galle muɗum tawde no mbi ken dental wiya goto fof waɗa hen seeɗa seeɗa renda wona hunde humta hunde koso goto fof noon joɗima banggue wi on jarama jokke golle min beltima haaɗi ɗon jokkata golle men ɗe ƴeew tan gila 1 lewru ha 6 lewru ko yimɓe 16 gari ƴeew gila 6 lewru faade 16 lewru ko 13 ɓeydi hen wonti 29 ƴeew gila 16 lewru ha ñalawma 22 hande ko yimɓe 9 ɓeydi hen ɗum woni hande eɗen jaara e 32 neɗɗo 33 neɗɗo e ɗiɗo jaati hande ko noon ɗon ko jumre mbammi ko 26 kono paamon ko jumre won ɗon ko 36 jinno wendude mataw mbammi 26
paamon ani ko capan tati e jeegom neɗɗo jinnomi windude kono fuujande bindol waɗi 26 kono paamon ko capan tati e jeegomo gaddi ballal e yimɓe wiyaɓe ko ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e joyo. hoto heddiɓe goni wadde ko ɗum woni amin kaala amin kalta amin gulla amin kaaca amin nodda amin ewno kala saaha yon ngar nanon ko wiyete jaɓen nafodiren e koye meɗen ɓe gacci haaju aye balla en saabi Allah e kadi duusen ɓe saabi Allah courant o ɓe jeeya ɗum wifi ɓe jeeya ɗum noon so tawi goto fof heedi banggue on jarama jokke ha honde ɗum noon ɗum woni tableau oɗo ari siftinde en mbaɗen hen balle meɗen numéro o eɗen gandimo ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa hen ko mbawɗa gara ha e makko kaala indema yettode mam totti ceerno Yaya naggam ɗum ɗo yo lombe e kees seeɗanɓe he ɗum ɗo yo lombe e kees wifi he wona politique Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗira Allah keɓa hen Allah ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.